kaburuji e demgal pular e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe heten koɓe radio Jawol Sare on calminama to gonɗon e no gonirɗon kala joni meftande men e kabaruji jamma hande jaten koye dendi Ama Touré e kabaruji dowlaji dentuɗi e kabaruji international. puɗɗortoɗen kabaruji men États-Unis ko fatewe ɗum noon ko siftinde onon wonɓe diwanuji Kentucky, Indiana e Ohio en wayno ko dentinali kewni en mbaɗa ɓeɗo toppiri ko fatewe pour wiide nguleyki koko jogori hewde no fewi. Nguleyki noon wonande wonɓe ɗiɗo diwanuji en wayno ko hawnaki ma teskite nguleyki ma yettoken wona 106 degré kiɗo nguleyki kadi e wiide mabɓe kamɓe ɓe toppiriɓe ko fati e weeyo nguleyki ne wawi warde kadi nguleyki moƴƴani surtout neeɓe cukalon ɗum noon ko waaja ko yimɓe heewɓe yo ko goto fof yo yeddo e galleji men so tawi galleji ɗi mbaɗi air conditionné wadde kadi yo jar ndiyam ɗum woni koɓe mbaji yimɓe ko jiita e ɗum ɗon e wayno ko à partir de aljuma garoɗo en ɗum noon ko hedde 8 heures jaam pratiquement tugui aljuma ndeɗo yontere ha aljuma yontere artu yonde wayno toɓoji ko kontinta kadi arta toɓoji ɗi kadi ne mbawi kewa doole jammaji ɗi e surtout kadi no waɗi kadi garta e hendu awnaki ma ɓuɓol arseede ko noon ɓuɓol hayso ari andata nguley kettinede. Habaruji men États-Unis ha hande toon to Washington on kanko Donald Trump ɗum noon ko caggal nde kamɓe Cour suprême ɓe États-Unis ɓe cammini walla ɓe calli yamirore nde wonno pour wiide wonde ko kala sukaɓe jibinaɓe ɗo ɓe yimɓe jinnaɓe ɓe ngala kayitaji mbawa jogade nationalité américaine enen kanko Donald Trump yamiri walla waɗi noddanko fadde congrès mo États-Unis ɗum noon tawde ko kamɓe républicain ji ɓuuri hewton majorité wiide wonde ko yoɓe mbad peeje fof ɓe mbawa ruttinade ngal ɗo kuulal ngo mbiyata amendement 14 gonɗo e constitution pour jamirɗo wonde ko kala jibinaɗo ɗo walla kala naturalisade ɗo en wayno kañum hoɗum no foti hebde nationalité ɗum noon ko hunde nde ganduɗa kanko Donald Trump o jaɓani hande ko kamɓe Cour suprême koɓe calli ko ɗum kadi woni ko ñalli haalde hande ɗum noon fof ko gueɗe hollude kanko Donald Trump wasde mo ɗoftade Cour suprême wasde mo ɗoftade ni hay ñawoɓe ko way wonde fof ko jiida e ƴettoje ɗe ko jiida kadi e kuddi walla e sifaji ɗi o siforo e yimɓe ɓe ganduɗa wonɓe toon to Cour suprême en taw kañumen koyemumen ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe gondani e makko walla jaɓani ala fof ko heddan ɗumen e ko anda e ñalawma kadi on kanko Donald Trump mo waɗi yo wonɗon temporairement yo artu toon direction intelligence national hono kanko Bill Pulte en wayno kadi uddi dossier mo ganduɗa kanko ɗo biyete Lisa Cook noon ko Cour suprême en wayno wino wonde ko kanko Donald Trump wala droit sec e man oɗon Lisa Cook kadi liggotono ko toon ko Bill Pulte en wayno ko o udditiri oɗo ka kadi ko sibabude ko kanko warma ko kanko woni heddude département housing ɗum noon département kala ko fate en habitat e ɗum noon e wiide makko kadi en wayno ko kanko Lisa Cook liggotono toon to banque centrale mo États-Unis Federal Reserve en wayno ko ɗum woni ko Donald Trump yinno sécurité mo kono noon en wayno ko caggal nde Cour suprême kadi yamiri wonde ko kanko Lisa Cook wawa sécurité yo continue wonde place makko toon to banque centrale ha kamɓe Donald Trump laamu mabɓe koɓe takimo ko walla procédure aji walla gueɗe ɗe ɓe ndewi oɗo saha joni pour yaltinde walla ñawde mo kanko hoore makko ha ɗum gasa ko way wonde fof en wayno ko kanko Bill Pulte o fuɗɗitimo kadi oɗon dossier o wi wonde ko alay sago oɗon dossier udditi ɗum ɗo fof noon koye gueɗe ɗe ganduɗa hen koye jamiroje kanko Donald Trump yimɓe ɓe ganduɗa kala weltani makko omo hutoro laamu makko omo hutoro département justice omo hutoro kadi agence uji kewɗi pour rewde caggal mumen. Toon to suudu représentant hono congrès mo États-Unis ɗum noon e wayno ko caggal nde ko balɗe ɗiɗi ɓe ndewi hen walla balɗe ɓe ndewi hen ɓe donki dañji nanodiral ko fate hen facture aji kalise ɗo ɗi ɗon facture aji noon ko facture aji parɗo hen kanko Mike Johnson gardoyiɗo congrès ko daranno ko bill mo ganduɗa hen walla facture mo kanko Donald Trump proposition mo waɗi mo wiyata Save America ɗum ɗon ko wiide wonde ko kala kadi woteji ɗe mbaɗata alay sago ko yimɓe gadda nationalité ji walla gadda kayitaji kene prouve wonde ko citoyen ji ɗum noon ko kanko Donald Trump wi ɗum il faut ko ma ɗum vote sabu en wayno ko woteji mbaɗoɗo ɗo ɗi fof ko woteji ɗi mbaɗi fraude hay sinno won tugnani hande galleji janiyankoɓe kanko Donald Trump o addani fof preuve pour hollude wonde ko ɗum ɗon ko gonga ko way wonde fof en wayno ko caggal nde kamɓe républicain ji jalti wonde ne goni contre ko oɗo facture et surtout en jante démocrate en
ani jaya nono kanko Roy Sardianke representant jia tonto Texas ani jaya kadi kanko andi kadi ko representant go kadi jia tonto Kentucky bedo foni jalti bi wonde ko dum ko waddi men haadi dum en votante odo facture ko sabu kanko Mike Johnson o jamfi mabe o winabe wonde ko mabe gaddu facture kala ko fati immigration gedi immigration and deglira dum non e wayni ko avant 4 juillet ko non e wayni Mike Johnson wonda ko dum don e surtout kadi be beltaki sibabunde facture aji kewdi votono part de kala ko fati na housing dum non ko habitat dindi facture aji nganda kam Donald Trump mon jogi biro mako an ko cali do signidi dum fo non en wayni ko sibabunde didon division ngaji kan ko Mike Johnson ama roji wi buri wonde fere wonde ko do sa joni kambe républicain kam fo be jaha vacances pour wote mbasa wadde Toronto Washington Habruji men États-Unis ande tonto banque worgo Texas en wani ko debbo goto liggono l'église nanga be kambe immigration be nangi dum ton odon debbo non e wani ko nangugol mudum ton kadi adini immigration odo sa cadel surtout nokku do nanga do kadi ko nokku kanyum ko men supporter be mun kanko Donald Trump wote jitande ujinaji didi e nogas na e kadi ko yimbe gondube mako kala agenda modi ko wadi odo sa joni républicain ci kewi taw ko jaabe wodon nokku jante kambe democrat surtout en wasimen weltade asiba bono debbo nangado debbo kadi liggono do église nangado ton to bange worko Texas e wiide mabbe kadi kambe beedo surtout sariyankobe mbi wonde ko alasa ko debbo oppe ko yaaci e dum non kadi no wayna addinibe kambe républicain ji wonbe ton to oron banque jogade nimsa wada sa joni holko ni sababu kam ko membe ngoten Donald Trump parce que en wayni ko kala ko Donald Trump halan en wayni odo sa joni huccitine mabbe kadi taw ko kambe ko membe gandi e wiide mabbe kadi ata wona kambe ngoni criminel uji di Donald Trump halan e campagne uji mundi en wayni dum do fuko cadele odo sa joni kambe républicain ji won ton to congrès e ngoni ko jewti dum don réglera ko wonde fof en wayni ko nangugol wadi ko hanki ton to banque worgo Texas ande ko fati khabruji men États-Unis ko fati surtout en bedo nyaawore kam course supreme badi dum non hanki wiide wonde ko kanko Donald Trump kala ko fati sukabe jibinaabe do en dum non nyaawore nde wonno ko vodo wonno ko yimbe joyo nyaawo won ton course supreme mbi wonde ko ala en droit yimbe nayo gonani ko wonde fo en wayno odo sajun kambe tagalde yamirore kanko Donald Trump ko wadi kambe républicain be men kuccani odo sajoni addude tonto congrès kala ko fati ngal don kulal amanduma biete sappo nayi pour jewde waylu dum tawde cour supreme salim kambe républicain kadi wi ko hollude be odo sa joni gurugol mabbe haysindo Donald Trump hawama tonto cour supreme salade opirde non bele beltino Donald Trump ko ay wonde fo en wayno ko buri hewde hande odo sa joni américain tournade sonduji jaltude ken wona 65% américain fo mbi wonde ko en kanymen gondi e nyaawol cour supreme wadi pour ko faate kala jibina do en so yidi yimum wasa wala bawm was jogar kaytaji il faut ko e kaytaji khabruji men États-Unis cekitoden ko faate coupe du monde dum non ko siftin don e kikide wona kambe Sénégal potino e Belgique dum non e wayni ko match o yaari no foti yaarude ko Sénégal ngidi binuji didi ko non wayni ko sakiri ko hadi premier mi-temps gasse kambe Belgique be fuddi abitade en wayni be égaliser deuxième mi-temps ko non wayni sibabunti penalty tirade contre mabbe kambe Sénégal dum non ko prolongation en wayni ko kambe Belgique be dañi 3 buts à 2 dum non woni wonde hodo Sadio kambe Sénégal be elminaɓe jogorani yade 8e de finale donc nyalawme hono kambe République démocratique du Congo be pottine Angleterre en wona Angleterre fibe 2-1 donc kambe République démocratique du Congo en wona kambe be elminama hande ko fati matchuji badde hande hono kambe kadi États-Unis pottino e Bosnia et puis Bosnia 2-0 ko fati matchuji garuji jango non donc Espagne ma fotti Autriche dum non ko hedde 3h kikidi kambe Portugal ma porte Croatia de 7h kikidi Suisse ma fotti Algérie 11h jam en wayno ko nyande aljumande kadi hono kambe Australie mabi joue contre Égypte à 2h nyande aljumande Argentine ma fotte Cap-Vert nyande aljumande à 6h kikidi e nyande aljumande kadi no match ko Colombie contre Ghana non on match wala ko 9h jam bandirabe selabe hedo tabiraji jowol sare khabruji men international ko tonto Sénégal pudoden dum non tungnade ko yalti hande hono kanko Bachir Diomaye e odo nyaloma ala kanko Bachir Diomaye fa gardi le Sénégal en o yatini liste ko yimbe be lumtinte yimbe démission yimbe liggotonobe lam démission be ciagal de kanko Ousmane Sonko ndew
Sénégal ndew netti wonto premier ministre dum non e kanko Bachir Diomaye Faye wiide mo kadi ɓeɗo ko yimɓe hooli ko yimɓe kadi arɓe ligganade leydi Sénégal garani ligganade parti hande konngol gumi ton kanko président Bachir Diomaye Faye o seki kadi biyeteɗo Aïda Mbodj e Gangue Demba Touré Alioune Gueye liggotono Petrosen e compagnie ɓeɗo fof ko yimɓe mo ganduɗa hen soit ko yimɓe démission ɓe soit ko ɓe yimɓe o hoolaki kañumen koye men jogorani wadde liggueyaji men saabu wasimo wertade Ousmane Sonko seka ɗum ɗo fof noon ko développement kadi kesso toon to leydi Sénégal caggal nde batu jiyagu toon to Assemblée nationale ɗum noon konngol ɗiɗi kanko Ousmane Sonko ancien premier ministre leydi Sénégal gartiɗo hande Assemblée nationale toon konngol ɗi huccitine kanko Bachir Diomaye Faye ɗum noon poɗodiral pour ko fate projet proposition de loi kamɓe assemblée e ɗum noon ko député ji Pastef tan dogane oɗo sa joni wodde pour wiide ne mbayla constitution e kanko poɗodiral makko kanko Bachir Diomaye Faye wiide wonde ko constitution sene wayla il faut ko rewa toon to référendum kanko Bachir Diomaye Faye tumnade hande ko fama ene wayno o rokki yamirore wonde ko référendum ma waɗe toon to leydi Sénégal pour ƴewtade kala ko fate waylude proposition ngaji baylugol constitution mo leydi Sénégal ɗum noon ko hunde nde ganduɗa kamɓe ɗiɗi fof ɓe jaɓɓodirani oɗo sa joni kanko Bachir Diomaye Faye gardi leydi Sénégal e kanko Ousmane Sonko président Assemblée nationale ande ko fate habaruji men international on kamɓe Ukraine kadi ne wayno ɓe cinnidiri e kamɓe hakkude mabɓe Suède pour kamɓe Ukraine ɓe cooda avion ngaji F16 ɗinon avion ngaji non ko avion ngaji bombardier ji ɓe mbiyata Gripen kamɓe Suède ɓe ɗiɗon avion ngaji ɗum ɗon ne wayno ko Ukraine ne soode mabɓe kene won 16 avion ngaji ɗum fof ko gueɗe ɗe ganduɗa en kamɓe Ukraine oɗo sa joni ɓe goni koye ɓeydude dole ɗe ɓe jogui e harande ɓe goni ko hakkude mabɓe kamɓe Russie habaruji men international cektirɗe on ko toon to France tumnade kadi ko winda toon to Radio France International wano gouvernement mo Emmanuel Macron ɓe mbi wonde ko ne wayno woteji présidentiel toon to leydi France mbaɗa ko hakkude 9 lewru avril ujunaji ɗiɗi nogas e jeeɗiɗi ɗum ɗo fof noon ko sibabunde leydi France constitution mo no wiri woteji tour gadon a foti wadde ko balɗe nogas ha balɗe 35 ko addinde kanko président mo laamiɗo oɗon saha nde mandama ko gasata kanko Emmanuel Macron mandama ko gasata ko ñande 14 lewru men hitan ujunaji e nogas jeeɗiɗi ɗum waɗi donc ɓe cuɓi ñande jeenayi hakkude jeenayi e nogas e lewru avril ɗum woni pratiquement kene wona ɗum no biyaɗo ko addi nde mandama ko gasata kanko Emmanuel Macron noon oɗo saha wawonta gadi candidat ji gandaɗo nana ɓeydo e hewde guila e woteji municipal bannoɗi e lewru mars hono kanko Bruno Retailleau kanko woni candidat right wing Republican Party Jean-Luc Mélenchon kanko hoore mum ene wayno confirmé wonde ko dogonowo pour wonde candidat présidentiel kanko kadi biyeteɗo Marine Le Pen balɗe garoje maɓe keɗo ko parlement européen pour fate condamnation aji badnoɗe makko so tawi kanko hoore makko wawi wonde candidat ji goɗɗi tumaɗi ene jeeya hen hono kanko biyeteɗo Gabriel Attal kañum hoore wi wonde koma won candidat pour parti biyeteɗo centriste renaissance ene wawi en jeeya hen kadi hono Edouard Philippe kañum hoore meeɗi wonde premier ministre ma fuɗɗo campagne muɗum toon to Paris à partir dimanche garoɗo donc ko wawi wonde foof candidat ji ne kewi ma en gartu hen hawnaki page men garuji musidɓe tedduɓe tenkoɓe radio sar ko ɗo tonggui meftande men e jamma hannde o en ñaguima joom jaam mo jaam woni jungo mum nde waɗante en jaam